almami Abdoul e nde o jibina yummako e bamako maayi to wiite paafa wara meew e o woni no less ɓundu dimaɗi gaddoyɗimo ɗi dimaɗi capanɗe jeegom e dimaɗi jeegom hen dimaɗi jeegom ko dimaɗi tane en Jenaba Harouna Dedde mi ɓooyi wiide Allahu akbar histoire feeñiɗo e adda toon ko boɗowal makam e jaaliga makam boɗowal lumbi faytoro jaaliga hedde e reedu Fouta ndegan jaaliga cokko ndegan manne ndegan e nango ndegan caɓilam cokko juntuguin caɓilam jaalu caɓilam e wulude caɓilam coyri juntuguin Samba juntuguin coyri laami jeeri mbayla Samba bakka laami pakuru Demba bakka laami dika banu jewni kontor Demba juntuguin dañ torjong Demba doga torjong Hamad doga Demba doga e leydi doga sabu Allah doga ɓen kotito fereɓe fernoɓe ndema teddini gaynaɓe min noddi Hamidou Malal Yero Samba prix Anta Moussa Samba la doga ha yetti jaalal Issa Modi Ali Maliga nde Ali felli laami ko jaalalo daɗi felli laami ko jaalalo daɗi gori felli laami ko jaalalo pate pateri jooɓi bowɗi pay gamaji e bowtugol mbalde ngaari jinna wendu ene wiye deelema daɗɗi felgo gubi jubbol muɗum wiloto ɗe onon yallalɓe son janggi oɗon laamo son kaɓama oɗon luuto son goɗɗi oɗon gabbe ɗo ɓe mbi ama sam polel daƴƴo waali baba guuro ñeebo dande mo ñeebata taltali ngaari ndi mango joom mbolu yero dooro luggel guumo gama momti gonɗi bonɗe e cuguruleje koɓe ba kadja Alpha Kahil baramata Alpha Kahil dalala mbo lumba ligue wasa mabbare wasa kay punnel Jenaba Harouna Dedde Hamadi Bouka aɗa andi kaɓeteɗo so foolama heewi sikkude ceerno o woni koye jingude mo anda Allah so yii jontaɗo sikkata ko fonno yontede muɗum ko oɗa hefti ɗum tawala annallah khalaqana wa razaqana wa lam yatrukuna hamalan bal arsala ilayna rasulan